hayo Abou Sow inja ko min jattata na yettodi ndo jolfuɓe inniri kosam no jolfuɓe mbiyatu kosam ɓe mbiyat ɗum ko Sow wotum nentade wiyami Abou Sow hay mbiyami Abou Kaɗam walla ɓirɗam ɓuri Abou Sow haɓrugo ɗum aduma bisimilla ko an keɗimi giɗo jarlal holko hesɗi hande e nder majji bande gueɗe kewɗe ene tengti e nder jayneji men holguel hen gueɗel gotel tan guel ɓurɗa teskade so wona démocratie piégé ci ko ɓuttiɗi yettode mum ko woro seedne kunal jogabrano e wiide journal enquête ay oy campagne électorale mbo yimɓe gummi e dow mum ko joyɓe journal o wimen goto hen kal waɗi e nder campagne mum haalis biɗu duɗ e wiide goto e jaydiyankoɓe notirtoɗo Abdoulaye Cissé no teddiri leydi men Sénégal la buddu goto hen kal dañe compte notirtoɗo compte de campagne certifié mo waɗata koppareji mum e nder mum compte ɓe mbawata yurnade nder mum e bowal mum holko woni e nder mum te o wi ko hunde nde corde contrôle en mbawi toppitade hay sino tawi ko hunde sadde sababu nde on saaha financement ji landaji ɗi ko privé ji wona public la buddu hunde nde darne peeje sababu ɓe itat ɗeɗo koppareji hay goto wawi wiide ko ɗo walla ko ɗo umboro ko yeeru e leydi waalo fenɗo ndo wi safri nden ɗon uuri toon to leydi waalo fenɗo o wi kala ko neɗɗo wawi rokkudem e koppareji so ɓurti 100 € woni sappo e tati ujunere e haalis men dokkaɗo koko waɗat ɗum e pencu wi ko kaari rokkimi ɗum ɗo ko dokkami kono ɗo e leydi men Sénégal dokkuɗo haaldata ala ko haali dokkaɗo jomum wiyata wele ko wayni ko suudi ɓurani ɗum woni sababu won miijo ngu on secrétaire général mo grade hefti miijade soko fawde darnude tongode dépense uji batteɗi dépensé e nder majji wiye ko ɗo tolnoto ɓurta ɗo e wiide Babacar Fall hunde so wattane waɗede pencu ndiɗo teddedi moƴƴani e leydi men Sénégal ko ɗo tan e leydi men Sénégal jiita neɗɗo aren jogui mallata haalis rokko ɗum candidat mo yiɗani o woni sababu ɗo ne metti safrude to wi ko ɓuuri ko hewde e ɓen tottoɓe candidat ji koppareji ko liggotoɓe e nder administration fonctionnaire uji ɗo wi ko gonɗi ko fonctionnaire wawa wonde milliardaire so wona jomum won gujjo rewata refta pop ko dépense uji teddirɗi leydi men Sénégal mi siftiri o taali mbi inni campagne électorale miiji mum rutto e landaji dawrugol tawtede nder mumen oy lando notirtoɗo PS mbo Ousmane Tanor Dieng erdi mbo journal Le Quotidien siftore e nder mum ngoy erango ngo erino yaltunoɓe e nder lando taw kay ɗemgal Abdoulaye Wilane jettunowo konguɗe lando kono ko Abdoulaye Wilane mbo journal Le Quotidien wimen adjoint mum luldimo ɗum e haala mon adjoint mum so wona Moussa Bocar Thiam wi ɓe meeɗa namnade yanoɓe ɓe yo gartu e nder lando to wi gartugol ɓen wona ɗum woni haala ka ko bilan ɗiɗo sumgoji lefol lam ɓennadi kono kadi ɓe toppoto ngun jeygu carte ɓe poti yeyde kono noon ko konguɗe ɗe Abdoulaye Wilane jabti holno jabtiri so wona o wi Moussa Bocar Thiam woniran ɗo so wona intérêt ji hoore mum o yiide ɓuuri woɗɗude soko wiide on wawa addude dalil wonde Ousmane Tanor Dieng eraki yanoɓe yo gartu yo yaltin vidéo kana haal nene nder vidéo o ko Tanor woni eriɗe yanoɓe yo gartu te jettuɗo jarnuɗo garangal Banna Diop maire mo Patte d'Oie soko wiide ɗum oɗo galle mbo Léopold Sédar Senghor ko galle mum yo hedde hen ko kanko jeeyi ala ɓurɗem hen rewatarta pop ko landa PS mo journal Le Quotidien wimen haaloɓe toon ko haalulaji ɗi pipitindirani ɓe payata Gabon ɓe pay Saloum mi siftiri gufi guerte ɗi kippot ɗi gajjo ala ka pari ɗo journal 24 heures rutinima nguy ñew notirtongu tuberculose aɗo jat ko ɗo jaali mbaratma woni sababu goto e safroɓe notirtoɗo docteur Pape Samba Gueye mbo Kër Massar kolliɗo wonde nguɗo ñew ta limi temedere wonduɓe hen ɗo e nder leydi men yimɓe 49 ɓe nguuri ko ɗo e Dakar lamorgo leydi men tomo joofi e nder Dakar o e hoore mum nokkuji dowri ɗi ko nende Kër Massar ko nende Yeumbeul Nord ko nende Yeumbeul Sud tuuɗo safrirdu ndu Kër Massar ndo wimen hepti tongude yimɓe wonduɓe hen tongode tolnide e yimɓe temedde jeeɗiɗi ñewɓe ɓe o wimen neɗɗo ɓurɗo famɗuɗo gonduɗo hen yarat ko lebbi tati ɓurɗo mawnude gonduɗo hen yarat ko duuɓi jeegom nayo yoni ñew cukalel no miiji nayo ko nayeji ruttotake e wonde cukalel caggal nayo jokkotir haqqille ma ñewgu journal o wimen ɓuuri wawde wondude hen ko hakkude jaaroɓe duuɓi 17 ha e duuɓi 30 yante hen gueɗe ongo ɓuuri wawde arande ko worɓe woni sababu ko ñewgu o wi yo darani no foti darrede ni ko ɗum ni addi bo on slogan mbo jagorgal kalfinagal ngal cellal slogan notirtoɗo responsabilisons les femmes pour mettre fin à la tuberculose dans le pays ɗum waɗi meɓe jaayi ngal ɗon jaɓɓal ngam nannude hen rewɓe ɓe e kalmu ɗum nawori yalla yettin fandare sellin ñewɓe amin jungo so ɓooye gaska ko jaam tawi toon kono wona boddi Dakar Times ruttunima nayi karalle kese ɗo joofi e nder mumen Facebook e Instagram ɗiɗi ɗo wi kene won 6 millions mot de passe uji mumen waɗan pirate ɓe potano andude ɗum gandi ɗum woni sababu widembo hande entreprise aji men laamuji men konuji men en wonde yimɓe men mawɓe koko mbaɗi exposé u saabu ɗum ɗo sirani hunde ɗo wi ko musiba
sababuni a sikkat ko mako koko suudi taw ko mako wana ko suudi mba yidana ando ko gandunda taadi koko suudi ando ko gandunda sarenaki ko musibo jolnatma ene ngata ɓuuri ko woɗɗinde koyngal woni sababu waddeme eranga e laamu leydi Sénégal taw mo joofi on commission de protection des données personnelles nde kaldata hen e Facebook saba ɗum ɗo siraji vox populi rutunima oy ɓiɗɗo leydi Sénégal naaje mbo mbotu mum dasa toon to leydi Italie binode ene dupp bis bannode elweɓe ha laati koyɗol million e kana hal rewinɗo o dartinanon bo ko Ouseyne dartina mbo journal o wimen sa renaki jogorke wasde jibinande mum soko nattuɗo wonde ɓiɗɗo leydi Italie hay sinno tawi Sénégal naɓe wonɓe toon ɓe kam nene ballitu ɗum wondude kujji kinantoɗo ɗum biɗo ngallo gollal wona gollal terroriste ala ko gollal ngal alda e miijaade miñum miiji ko miiji guindade no Tidiane an wiyanno ni yera hammum yimɓe jeeya ko laaha kanko ko gollal ngal o miijaaki no jari yaafade e wiide kujji guinantoɗo mbo o wona terroriste rewatata pop ko ɗum o jaggira procureur italien o kañum holliti so wiyama o wona terroriste no hawni saabu omo waɗi enregistré e nder vidéo ɗo haalanno soko erade continent mbo Afrique nde ummoto dow daro te natta arde ɗo e nder Europe kanko haalno ɗi konguɗi woni sababa ƴoyani coyniɗen konguɗi jagorɗo italien kalfinaɗo ndenke e kisa to e nder journal Les Échos kolliɗo ko woni ko gongo ngallo gollal ko gollal terrorisme yo kuugal musgal faw e dow makko o pottolow gongo ko jangde eɗen mooli Allah e ƴettude ndaari wota he goto jaɓa daɗede elew yo janggo vox populi rutunima bureau censeur lycée mbo Sangalkam cumɗo ha roy jamma alarba jofi alkamen cumu ngo wimen kollitama ko cumminte e taccitide ko bureau mbo sumani hoore mum kon cumaɗo sababu nde hawrude ɗum e ñande weet bulletin ji compoje mabɓe ne poti tottitede mo siftiri elew muddu yiɗa bulletin yal jomum jogoto ko guite ɓutti jungu juutngu wawgo ɓajje boy wallam dende jangol losgaji ma trawata refta pop ko bureau jartude holko huɓɓi ɗum ha yeeso ko lawol sababu ne gendarmerie mbo Sangalkam udditi hen loske o saaha kalko wone lahal ma juuɗe jiit Salimata Diop momi haalani mbeɗa siftoɗo e ɗiɗo bulletin ji compo classe biteɗo seyi mbo job hewno ƴettude mum premier mbo jaayi hewno ƴettude mum ndaare hay ɗum ne addantamo wonde ndaare ko classe o ala muddu goɗɗo mbo ɓuuri muddidde bawowo ƴettude ndaare bel kanko mo ƴettoyi caggal ndaare taade wodani caggal ndaare ko muddu o wawa ƴettude so wona ndaare nden compoje jalti o ƴetti ndaare job ƴetti pe keɓe jewtanno o wi on a ɓuranimi forde ɓurɗami tan ko sens ya morma ɓurɗam sens kay ala ko heddanma ay sens ɓuuri licence mayi jangguɗoma ala hay mbuuɗ mayi mbo janggane biteɗo woro ndaw mbuuɗu ko ɗo ciftoratmi min e hooram kala seyi mi meeɗi ƴettude premier koddiɗam goto sisi ƴetti ndaare nden sa ƴetti ndaare sukaɓe ndewata caggal ma no ngullu ndaare galleji amen goɗɗodirani tanam debbo yera hammum yimɓe jeeya ko lahar onen sukaɓe no ngullano on umandi ko kayiyam compo gartiri o ƴetti wedere o riddimi holko o riddirimi pourquoi tan mi wulluna sukaɓe ndewaneyam no newirni oy kono mo anda goro juɗat sa andun o ko ƴetti ko a wi tan yum foɗana ƴettude ɗum o ƴeewi o taw ko min ƴetti pe kono deuxiéme compo mbaɗimi feere ƴettanmomo avant ndaare troisiéme compo ƴettanmomo ndaare minne dañimi duusoɓe ko ɗum o yinno o watndi wiide mi joni nattu ƴettude ndaare woppido sisi o e ndaare an ƴettu ko wona ndaare gilden ha joni mi jaɓata ƴettude ndaare elew yo janggo ko heddi ko woppe e juuɗe jomiraɗo kono mbo janggani woto jomum sunu so ɓennani saabu e losgaji mum timani jangen ko famɗo suur heewo lammin ceerno Alassane Ndiaye dañanno ko 0 ceerno si 2 mi haɗɗo minne hade bulletin yam yaltude e ille ɓe radio Teccan mi salmoni mi juuri